Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Assalamu aleykum, jama julɓe. Eyo, eyo, eyo. Ko sen la finde mi anganto ko de jeya. Ndeysaan, assalamu aleykum, téléspectateur Jama TV, min hiwrike on goto kala inde mum e yettode mum, kala ko waɗo woni de e aduna law, min tawi on haa ko joɗɗon ɗon, min hiwrike on. Ɓawo nde min landi, si tana wo ala e mon, en tout cas, minen tana wo ala ga ko welo welo. Mawlanago men heɓata fewtindirgol e mon e saa'i be sifa no wowino e ka hani ɗon. Ɗon andi honto, ɗo e Jama TV, télévision Jama, ɓawo nde annduɗa, ko Jama wondete. Kala ko heɓuɗa ko Jama on, woni ko wondata. Si tawi woni ko sattende, ko Jama on wawatama, wallitagol. Si tawi woni ko annduɗa woni ko tana heɓuɗa, yo Allah dandu, fatunde ko Jama on arta, wonda e ma, e nden mettende ɗon. Si tawi kadi ko welo welo heɓuɗa, ko Jama on arta notto. Ɓawo nde annduɗa Jama on, ɓe a wawata ɓe sodude. Jama on a wawata ɓe luude. Jama on ɗa wawi, sodude otoje, ɗa wawi sodude, galle, ɗa wawi heɓude haaju, luwa, basi, soda, matériel ji ñameteji, mais Jama on a wawata ɓe, luugol ɓe aranama ka haaju. Jama on a wawata ɓe sodude ɓe ara, ka haaju ma. En tout cas, ko Jama woni ko wondete, ko ɗum tun waɗi mi rewata, min salmina toute la communauté guinéen wonɓe ɗo, e Sénégal. Mi yejjitali hay goto. En tout cas, si min linti, min faljay, si min linti, meɗe wasa faljude, kono meɗe wawi yejjutude, woɓɓe go, min anditino, mi yejjitali hay goto. Ko ɗon tun mi rewata, mi yaha kanduɗa woni ka, sous région. Mi salmina wontirɓe ka sous région, wontirɓe, Guinée Conakry, ɓe salminama, wontirɓe, Haute Guinée, wontirɓe Moyenne Guinée, wontirɓe, Basse Guinée, wontirɓe, Guinée forestière, kamɓe kadi ɓe yejjitaka. Min salmini kala Guinéen jo représentant o, rouge jaune verte ka indicatif, ka drapeau, rouge jaune verte ka indicatif 224. Min salmini wontirɓe Mali, wontirɓe, Burkina, wontirɓe Gabon, wontirɓe Angola, wontirɓe Tunisie, wontirɓe, Égypte, wontirɓe, Congo, wontirɓe Gabon, wontirɓe Rwanda, wontirɓe, partout no ndaara men, wontirɓe Togo, toute la communauté guinéen kala ko ɓe, wawi wonirde, ɓe salminama fota wona seeɗa. Min salmina wontirɓe kanduɗa woni ka diaspora, kamɓe kadi, mi yejjitali ɓe, ɓe hiwrama, fota wona seeɗa. Min salmina équipe technique Jama TV ɓe annduɗa, si golle ɗe labama ka barke Allah e maɓɓe, wano, wuuri mo annduɗa kanko woni ka technique, min hiwri kam fota wona seeɗa. Kala ko yiɗon sansi ɗo, ko kanko woni ko watta ɗum. Kala si mi landike, musique, ɗo e mi inude musique, min nayi musique on tun haray o ñoƴƴi bouton on, donc haray, o hiwrama fota wona seeɗa. Min salmina, niniraɓe men, miñiraɓe men, kotiraɓe men, jajiraɓe men, ha bappiraɓe men, ha kawiraɓe men, pourquoi pas, soriraɓe men, ɓe annduɗa jooɗiɓe, no ndaara men, o sahi ɗo, ɓe salminama fota wona seeɗa, jooɗiɓe, no fewtodiri e kananji mum, no jooɗi ka salonji mum, no ɓanni coƴƴa mum, no ndaarde émission mo annduɗa woni émission Sabbo Hirande, haray kamɓe kadi, ɓe hiwrama fota wona seeɗa, sifoɓe men ka annduɗa woni ka, site men internet mo annduɗa woni jamatv.news, kamɓe kadi haray ɓe hiwrama fota wona seeɗa, min annitina on ɗon ndaarde, min inno gonga portoɓe ɓen, amma ɗum, angale ɓen, bienvenue ko ka annduɗa woni ka émission mon, Sabbo Hirande, fulɓe ɓen inna saɗi mon ko toli ka annduɗa woni ka émission mon Sabbo Hirande, ɗon andi émission, Sabbo Hirande no waɗa tous les mardis à partir de 20 heures ha 21 heures, ɗo wonden hombo min payko mon kon DJ Bass, mawɗo futti, ɓiɗɗo mon, baɗirawo mon, tanirawo mon, ɗon andi tous les mardis, si mardi je ɗen woni e talataje ɗen, si woni waktuji 15, mi yaade e mon ha kanoɗa woni, waktuji 16, woni ka 15 heures, ha ka 16 heures ɗo wonde an kanoɗa woni ka émission mon, Sabbo Hirande, on landoto fi honɗum émission, Sabbo Hirande, hari, min ganditi noon émission Sabbo Hirande ko jemma waɗeno, mais min ini pourquoi pas, min ƴetta émission Sabbo Hirande, min jippinamo ha kanoɗa woni, 15 heures, ɓawo nde aɗoɗa 15 heures on si yoni haray, langandi tun yetto Diallo ɓen, kamɓe haray, ɓe soƴƴi o sahi ɗo yetto Ba ɓen, kamɓe kadi miɗo andi ɓe soƴƴi o sahi ɗo yetto, Bari ɓen, kamɓe kadi ɓe soƴƴi o sahi ɗo yetto Sow ɓen, kamɓe kadi haray, ɓe soƴƴi o sahi ɗo yetto Bangoura ɓen haray, kamɓe kadi ɓe soƴƴi o sahi ɗo yetto Camara ɓe, yetto Yula, yetto Silla, yetto, Traoré ɓe fof haray ɓe soƴƴi o sahi ɗo ɓe habbi. Ɓawo nde annduɗa on soƴƴi ha Paris, ko honɗum woni ko hikki ɗon si soƴƴama ɗa andi, ko hirande haray jama on habboto seede mum, seede mum, si tawi ɗa mari pay ko, ko annduɗa, hara haalni ko, a hajike mo bimbi, a hajike mo bimbi, ay, o ndemo yalta, a inni mo, si heure soƴƴaari kala ka tawma o artu ka galle. Si na ɗum sa artali, si soƴƴama ko hirande habbotoɗa. Imagine rek, si na ɗum si soƴƴama ko hirande habbotoɗa. Sifa on noon, o yeeyi o tardi o arti, donc o ari, nene makko inni mo sabbo hirande. Hirande. C'est donc ko ɗum waɗi min cippini e ron, min andi sa soƴƴi ha Paris ko hirande nden, woni ko habbotoɗa ndesan. He, min meeɗi heɓude koɗo ndesan. Hoɓɓe ɓe, ɓe ari ka, koɗo on ari ka galle amen ndesan. Tawi ko heure hirande. Tawi on saa'i meɗen defan ma gerto, min préparé, min waɗi ko min watta kon, kono ndeysaan, ɗa anndi tun no woodi ɓe annduɗaa, ndeysaan, ɓe ɗuuɗi hersa quoi, ɓe ɗuuɗi hersa, ndeysaan. Ko ɗon hay o tiggitotaako o ndaara bani Adama, ko ɗon, ndeysaan. Ko ɗon, mo jooɗi ka salon, télé no huɓɓude, min fof meɗen yewtude e maɓɓe, baabe no yewtude e ko ɗon, meɗen ndaarode télé. Kono ko ɗon hakke ma, ko ɗuuɗi hersa, hay tiggitagol ndaara télé on, homo hersi télévision, ndeysaan. Defa hiraande, defa pari, hiraande nden ɓanna, ndeysaan. E hersa ko ɗon, hersa no nangi ko ɗon. Min ɓanni hiraande, min jooɗike, min fof, min jooɗike, min ini bisimilla ka hirtagol. Ko ɗon fuɗɗinde. Non, min mi haari, mi rewi ka koto Sama Samba ɗa. Ko ɗon mi rewi naane. Ya, ko ɗon mi hirtike non. Ya, baabe alaa ko jeejaali ko ɗon, ɓe ar ɓe ñaama, ɓe sali, ndeysaan. Min ini, c'est pas grave, ay, min ari min jooɗi, ndeysaan. Ko min ñaamata baabe an no inde ko ɗon. Ah, moodi kaari, on aray no tun ñaamon. Ndeysaan, min ɗum ɗo de welal lan, ko on araali ko, on aray tun ñaamon. On anndi ɗum ɗo fof ko sabu mon, are ñaamon. Ko ɗon ini no, merci, merci, ndeysaan. Meɗen jooɗi ley, ka salon ley, meɗen ñaamude, ko ɗon no jooɗi ka dow fauteuil, no jooɗi. E nder ko min ñaamata ko, ndeysaan, courant kuppi. Ndeysaan. Courant ɓay kuppi. Courantji ɗi yehi few. Baabe an nuli miñiraawo an on yo yaw sonno men sondel. Miñiraawo an on yehi soodugol sondel, bougie. Fii ɓe anndaa sondel ɓen, bougie. Ndeysaan, ko ɗon, o anndi tun ko hersa haɗi o ñaama, o ɓatto o ñaama. Kono courantji ɗin kuppi ɗon no niɓɓiti, gooto yiyata mo. On tuma ko ɗon immi ka jooɗi ɗon, ari yoldi junngo mum ngon, pooɗi busal. Ko ɗon pooɗi busal. No ñaamude, no ñaami busal ngal haa ngal lanni, no ŋoñaade, ko ƴiyal heddii ka busal. Busal ngal lanni haa heddi ƴiyal, ko ɗon no ŋoñaade. Ko gaynta ŋoñagol ɗon haa mo innude, jooni yo ƴettu ngal ƴiyal ɗon, o okkita ka nder booliwal, fii wata men faamu ko honno woniri. Ƴettugol makko ngal busal gertogal ngal annduɗaa o ŋoñike ngal haa heddike ƴiyal, wattugol ka miran, ko on saa'i courantji ɗin ari. Courantji ɗin aru tun, min yii ko ɗon no ƴetta junngo makko ngon, no naada ka nder miran, fii yiltugol busal ngal annduɗaa, o ƴetti ngal haa ŋoñike ngal. Ndeysaan. Min tiggiti, min fof min ndaari ko ɗon, ndeysaan. Seetetet. Ko ɗon ko hersa wanno, o hannoo mo ñaamugol. Kono ndeysaan hersa waɗi ɗon kadi. Ko hersa hannoo mo ñaamugol, jooni o abbike haa courantji ɗin kuppi, niwre waɗi, o ƴetti junngo makko ngo, o yolli ka annduɗaa woni ka miran, o ŋoñike haa pari, mo faala yiltude ko annduɗaa woni ƴiyal ngal, courantji ɗin arti, wittere waɗi, ndeysaan. Min ndaari ko ɗon, min alaa ko min wiya, parce que ko ko ɗon min hersi. Allah waɗi miñiraawo an nulanooɗo bougie on, o hewti on saa'i ɗon. Hewtugol makko, ko ɗon ƴetti, no wonete busal gertogal. No waɗa ni miñan. Mi hulɓinay mo ni. Mi hulɓinay mo ni. Ah, ndeysaan, c'est comme ça, ndeysaan. Mais attention, tami haalu ɗo fii ñaametee haron kon, haa yejjiton ko annduɗaa woni suumay on ɓattike, ɗon anndi ko no gasa ko faɗɗi janngo, ma ɗum woɓɓe no inde janngo, pourquoi pas. Donc haray min hiwrike kala wonno men ndaarde. En tout cas, si ɓuri ni seeɗa, min afisay numéro, waawa men noddude ka annduɗaa woni ka 78 116 82 38. Ndeysaan, ko ɗon tun mi rewata, mi salmina o mo annduɗaa woni Aïssa, Aïssa Pikine, o hiwraama foto wona seeɗa, ndeysaan, Aïssa, ndeysaan, c'est mon ami, hakkunde ngal, jiwo mo annduɗaa, machallah, jiwo moƴƴo mo annduɗaa, il est cool, il est extraordinaire, Aïssa, ndeysaan, mo annduɗaa kala programme mo marɗaa, si haaju ma, o ƴettay haaju ma on, o waɗa haaju makko, ndeysaan, haray mi salminaama foto wona seeɗa. En tout cas, ko noon tun wonde waɗde, min annditino ɗo ndaarde émission Sabbo Hiraande, onon ɓe annduɗaa ko jooni tippiɗon golle, ma ɗum ko jooni huɓɓinɗon télévision mon on, fewtindirɗon e Jama TV, min annditino on ɗon siifude émission mon on. En tout cas, émission Sabbo Hiraande tous les mardis watta à partir de 15 heures à 16 heures, la nganndi noon suumay on, suumay on aray, ndeysaan, on va faire une pause, ndeysaan, haa suumay on waawa feƴƴude. Mais en tout cas, e yahay haa ka annduɗaa woni ton e Fuuta Tooro, salmine wontiiɓe Fuuta Tooro, yehen ndaaren artiste jo moolanaaɗo mo annduɗaa woni, il s'appelle El Hadj Beydi Baba Maal, mo annduɗaa, c'est la leader de groupe Daande Leñol. Yehen ndaaren Baba Maal wo ko nguwa ngalu. Jooni jooni arten ka plateau men, Sabbo Hiraande wuuri ñoƴƴu bouton hakkunde Allah. Beaucoup Hélas Beydi Baba Mal, giɗo lam ka giɗo, giɗo am ka giɗo, ndeysaan, Hélas Beydi Baba Mal, min anndi ɗon, kanko woni mo tawa e les premiers artistes ɓe annduɗaa Sénégal ɗo, artiste ɓe annduɗaa immimɓe ɗemngal Pulaar, ko annduɗaa ɗon anndi, Hélas Beydi Baba Mal, min anndi ɗon ko artiste jo international, alaa ka o naɓaali ko ko annduɗaa woni ɗemngal Pulaar, alaa ka o naɓaali ko ko annduɗaa woni musique Pulaar, ndeysaan. Min salmina artiste ɓe buy, ɗen anndi wano Advice en, ɓe annduɗaa kanko mo depuis toon ko annduɗaa toon e Mauritanie, ko artiste jo kanko kadi rappeur jo waɗo ko ko annduɗaa woni musique Pulaar. Min ni on, Pulaar no yaaji, ndeysaan, ɗen anndi wano artiste ɓe annduɗaa molanaaɓe, wano o mo annduɗaa woni Billy Boy Kerme nden, mo annduɗaa kanko kadi ko artiste jo wonɗo depuis toon e Fuladu. Si min ni Fuladu, hakkille yahay o mo annduɗaa woni Sista, waɗanoɗo ɗo émission mo annduɗaa woni émission Jokkondiren, Jokkondiren Enɗan, ndeysaan. O salminaama fota wona seeɗa, mi weltanike kala wonɗo men daade.